Bab 197, dars 1, ka Riyadu Salihin, takhfif, ko fii non foygintingo rakatayil fajiri, rakatayil fajiriije ɗe, ɗe juulete kono ɗe juutintaake. Wa bayani e ɓanginangol e ma yuqra'u fiha, ko janngete ko e majje. Wa bayani e ɓangingol waqtuhuma, waqtu leer ka ɗe duwa juuleede. An Aishata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, ɓe laatike, yusalli, ɓe juulayno rak'atayni, darɗe ɗiɗi, khafifatayni, foygitiiɗe ɗiɗi. Bayna nida'i wal iqama, hakkunde noddinaandu ndun subaka on e darnaandu ndun. Min salati subuhi, immorde ka julde subaka, ko ɗo woni waqtu majji. Ila ka salli noddini wi as-salatu khayrun minan nawm, hakkunde ɗon e darnangol subaka on. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin lahuma yusalli, ɓe juulayno rak'atayil fajri, fa yukhaffifuhuma, ɓe foygintina ɗe, hakke ko ɓe raɓɓinɗinayno ɗon. Hatta aqula, haa mi inni, hal qara'a fihima, est-ce que haɗa Nelaaɗo hino janngude e nder ɗe bi ummil Qur'an Fatiha, hakke ko tawno raɓɓiɗi. Fi riwayatin li Muslim, alle filla Muslim, kana Nelaaɗo laatike yusalli rak'atayn, ɓe juulayno rak'atayil fajri, rak'atayil fajri je ɗe, idha sami'a al adhana, si ɓe nani noddinaandu, wa yukhaffifuhuma, e fii ɓe raɓɓinɗina ɗe. Fi riwayatin, idha tala'a al fajru, ko so tawi woni fajiri on fiiri. Wa an Hafsata radiyallahu anha anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam kana, ɓe laatike, idha adhana al mu'adhdhinu, si noddinoowo on noddinani li subuhi, subaka on, wa bada subuhu, suba on hentinike moƴƴa, salla, on sey ɓe juule rak'atayni, darɗe ɗiɗi, khafifatayn, foygitiiɗe ɗiɗi. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim, are filla Imam Muslim, kana laatike Rasulullah, Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, idha tala'a al fajru, si fajiri on feeri, la yusalli, har ɓe juulataano fus kadi illa rak'atayn, so wonaa darɗe ɗiɗi, khafifatayn, foygitiiɗe ɗiɗi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, wi kana laatike Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yusalli, mo juulayno min al-layli, jema, masna masna, ɗiɗi ɗiɗi, wa yutir, o waɗira witiri, o firmira bi rak'atin, darnde, min akhiri layli, ka darnde wootere ka sakkitorde jemma. O yusalli rak'atayn, ɓe juula darɗe ɗiɗi, qabla salatil ghadati, ko adii e julde ittirɗum kooƴe. Bi maana ɓaawo ɓe waɗi witiri ɓe gayni, haray ɓe gayni fii on jemma ɗon. Hannde kadi, awa ɓe udditira kadi fii ñallal ngal juulugol darɗe ɗiɗi rak'atayil fajiriije ɗen. Wa ka anna al adana, a sikkay noddinaandu ndun bi udunayka, ka noppi maɓɓe, hakke ko tata ɓe nanay ɗum, si ɓe jenti ɗum. Muttafaqun alayh. Wa an Ibn Abbas anna Rasulallah radiyallahu anhuma anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana, o laatike, yaqra'u, himo janngayno fi rak'atayil fajri, ka darɗe ɗiɗi fajiri, fil ula, ka aranere, minhuma, e majje, ɓaawo Fatiha, qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna. Al aya, haa ka aya on hatti ɗon, allati fil Baqara, on ɗo ka Baqara. Wa fil akhirati, ka darnde sakkitorde, minhuma, e majje, ɓaawo ɓe janngi Fatiha, ɓe watta ɗon amanna billahi washhad bi annana muslimun. Wa fi riwayatin, are fillaye, fil akhirati, darnde sakkitorde nden, fi Ali Imrana, ka Ali Imrana, ka Allah daali ɗon, ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. Rawahuma, fillike ɗi hadiseeji ɗo ɗiɗi Muslim. Ɗi riwaaji ɗon fof no selli. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qara, ɓe janngi fi rak'atayil fajri, ka darɗe ɗiɗi ruƴƴeteeɗe ka subaka, qul ya ayyuhal kafiruna, ɓaawo Fatiha on, ka darnde ɗimmere, wa qul huwallahu ahadun, toujours ɓaawo Fatiha on. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, wi, ramaqatin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ramaqtu nabiyya, mi wondi e Nelaaɗo Allah on, shahran, lewru. Fa kana, kono o laati, yaqra'u, ko janngayno, fi rak'atayn, ka darɗe ɗiɗi, qabla al-fajri, ko adii subaka. Aranere nden ko qul ya ayyuhal kafirun, ɗimmere nden wa qul huwallahu ahad. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Ko ɗum ɗo ɓuri labeede duumagol e mum juulirgol rak'atayil fajiri. Kono wondude noon, ya faamu, kala ko on tigi janngi watti hoore Fatiha on e nder Alqur'aanaare nden, ko Waaqi'a, ko Rahmaanu, ko Baqara, ko Nisaa'i, ko Falaqi, ko Naasi, kala ko watta e hoore Fatiha on, haray ko yo en faamu hino selli. Ko woni tun, suɓugol ɗe aayeeje ɗo e ɗi suratuuji ɗo duumoo no, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e muɗum. Walla janngugol kadi Fatiha on tun kadi, ɗum kadi no mari dalil wonde hino selli ka rak'atayil fajiriije kañum, na julde